bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabil karim bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe jaam wiyate moon en haalde moon Saydou Nour Dia président union des jeunes de Tull Dubango e Hartal. Hande woni ouverture meɗen festival socio économique et culturel kolol pilan rendo e ɓamtare faggudu. Eɗen mbaɗa ɗo départ ɗo e Carrefour Bogué jaltiren ɗo ha jeehen to dingaral Baba Alpha Demba ko ɗon woni ɗo festival o jogor wadde walla cérémonie d'ouverture o. ɗum noon noon eɗen mbiya bandiraɓe kala yo mbattu haqqillaji eɗen gondi ɗo noon e goomu pinal mo Tull Dubango e Hartal kamɓe jogori ɗo wande en gueɗe ɗe kala. ɗum ɗon noon bandiraɓe fof mbiyaɓe mbattu haqqillaji e ɗiɗo ñalɗi pinal gandanɗa hoorema ɓamtare e faggudu jokkodiral e ko nandi hen. ɗum noon musidɗo Tharamadou Allah jarama.
Chakal har bien que Abdou dum non oɗon ciftine ɗum ɗo ko alphabétisation pular jomumen kebla tan ko e nder balɗe ɗiɗi ma balɗe tati kono noon alhamdulillah rabbil alamin kadi jimɗi ganni ɗiɓeni kebla eɓe jooɓi ɗum noon bisimilla moon jangguino jangoɓe pular efaga hayja efaga hayja efmana nyanga kala nyanga oparasata huwaya alkule dem galamde alkule dem galamde alkule dem galamde alkule dem galamde kore kangi kore kal kore ngande kore yar kal tani ne dunya kokani wal fitandam lu kokani wal fitandam lu ngoni fitilla de ngoni lawol kokani ngoni lawol sodorde ngoni fitilla de ngoni lawol kokani ngoni lawol sodorde mi jangude mi jangire gandal jutungal de ngoni lana de ngoni awjal kokani ngoni tumne semborde de ngoni lana de ngoni awjal kokani ngoni tumne semborde mi jangude mi jangire gandal jutungal kala mo jangi dem galmu mi janga dem galamgal kala mo jangi dem galmu mi janga dem galamgal mitina jikko fi kam kelel nenam jikko fi kam kelel babam jikko fi kam kelel babam jikko fi kam kelel babam jikko fi kam kelel dedi talle am sala wonde dedi talle am sala wonde de
ɗo ko admuɓe ene jogori wadde collège premiére AS ɓe jangina ko e nder yontere hunde e programme maɓɓe ko fate ko wiyete science naturelle wodandiwal ko fate algèbre e ko fate géométrie et littérature programme maɓɓe e nder yontere ƴeewe holko ɓe mbawi wadde hen taw ɓe jangi ɗum koye pulaar ɗum woni ko wiyete jangirde ɗemgal mum woni hen mbiyata ko janguen ɗemgal men kono enen mbiyaten ko jangiren ɗemgal men sen gandi e nder yontere holko ɓe mbawi wawirde pulaar e ko ɓe jangata école to taw ko pulaar sen ƴeeti eɗen mbawi andude soɓe jangi ɗum nder hitande holno ɓe mbawata yawde sikki ala ɓe mbaɗɗo démonstration eɗen jogui 3 professeurs professeur ko mathématique algèbre et géométrie professeur science naturelle oto ko professeur littérature maɓe gartuɗo gongol ɓe mbaɗa démonstration holko ɓe mbawi ɗum ɗo joni ko mbatten ɗo ko jangirde ko jangude alkule ɗemɗe jangude alkule muɗum en tawi yimɓe hewɓe mbawa alkule ɗe hewɓe taw ko wiyoɓe gendiyankoɓe kono sa wi ɗum yo windu pulaar ƴattoto en jii e nder Facebook en ɗum gañen ko ƴattoje ɓoli goni hen mbawa windude ɗemɗe men ene hersini joni noon kamɓe ɓe jangga alkule ɗe soɓe jangi alkule ɗe ha gasi e nder hen noɓe jangirta ni keɗiɗo jimol ngol foof wawa alkule pulaar yeru joni so tawi mi wi yoɓe ɓamtu alkule ɗemgalam ɗe mi wiyaɓe jange alkule jange Ababacha Dada Haija Kalga Haija Kalamana Nyanga Opara Sata Op Huwaja Op Jange Ababacha Dada Kalamana Nyanga Opara Sata Op Huwaja Op Mashallah unji ko Ababacha Nyanga Opara Sata Huwaja kojo mbowal ɓe wi alkule ɗemgalam ɗe koɗe kaŋŋe koɗe kaalis koɗe ñaamde koɗe yarde e kala ko jinmi e duniya ko kañƴe ngoni fittandam ndu ɓe ngoni fittirla ɓe ngoni fittirla ɗe ngoni laawol ko kañƴe ngoni laawol e sodorde mami janguɗe mi janginaɗe mi jangiraɗe mi janginiraɗe gandal jumtungal ɓe ngoni laana awjal e gandal jumtungal kala mo jangi ɗemgal mum mi janga ɗemgalam ngal kasol noon jangirteɗo ko bindi sala
juliji ɗi soɓe nanne e nder gurdam ɓe jangguine holko woni gurdam hono ɓe natirta hen hono ɓe ndesi hono ɓe wonirta jamba nenam dikko fi kam kellel babam dikko fi kam kellel kanko yummiraɗo o wiya deƴƴu tan nenam ko saare enen gonɗen Barudi jajal furenti be poti jango jajal balle kalte jayo jajal Barudi jajal furenti be poti jango jajal balle kalte Barudi jajal furenti be poti jango jajal balle kalte Naggerudi jajal genderenti be potti jango jajal golle karte Naggerudi jajal genderenti be potti jango jajal golle karte Julli jayo jajal bombri jobo be potti jango jajal golle karte Julli jayo jajal bombri jobo be potti jango jajal golle karte Julli jayo jajal bombri jobo be potti jango jajal golle kalte Julli jayo jajal bombri jobo be potti jango jajal golle kalte Babbarudi jajal gendirenti be potti jango jajal golle kalte Babbarudi jajal bombri be potti jango jajal golle kalte Babbarudi jajal fowru renti be potti jango jajal golle kalte Babbarudi jajal fowru renti be potti jango jajal golle kalte Naggerudi jajal gaynde renti be potti jango jajal golle kalte Naggerudi jajal gaynde renti be potti jango jajal golle kalte Naggerudi jajal genderenti be potti jango jajal golle kalte Naggerudi jajal genderenti be potti jango jajal golle kalte Bere Anjulli vero Ajal badelo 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 Olmalanjal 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 O karo mogorate, o karo sogorate, mogorate, sogorate, o karo bedingati, o karo mogorate, o karo sogorate, mogorate, sogorate, o karo bedingati, o karo sogorate, o karo mogorate, sogorate, mogorate, o karo bedingati, o karo sogorate, o karo mogorate, sogorate, mogorate, o karo bedingati. Madina Sagor, Sunjuli Julinim, Fatimera Funga Karo. Don't know, I disuka got up or Adani Karo. Jonna Vinja Subaga Vinjani of a Patamok, Pepimo Chikarmok, Adi Karo, and got the new needle on him. O Karo Sogorate, O Karo Mograte, Sogorate, Mograte, O Karo Bilingaji, O Karo Sogorate, O Karo Mograte, Sogorate, Mograte, O Karo Bilingaji. Charoko Lergalle.
Soroko nder galle. Sinku linku nder maayo. Sinku linku nder maayo. Sole kiiti garba nyibi. Sole kiiti garba nyibi. Way sole way nooro. Way sole way nooro. Way sole way nooro. Way sole way nooro. Soroko nder galle. Soroko nder galle. Sinku linku nder maayo. Sinku linku nder maayo. Sole kiiti garba nyibi. Sole kiiti garba nyibi. Way sole way nooro. Way sole way nooro. Way sole way nooro. Way sole way nooro. waɗino saha goor suko gorko goor on jogii huɓeere o waɗi ko sarmayo on jogii mbakku dombur nan nder huɓeere nde on jiɗi fewude dombur ndu nooro nan nder maayo ene meerno moko o ɗum wiyata omo fello dombur nduɗo nooro girwi wino balla mako ɗo baanono won dow fii nooro ɗum noon waɗi o addini ndiɗo jimri coroko nder gaale yimɓe nder maayo sele giɗɗiɗere ɓe ñoɓi woysele woynoro ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firnirde ɗi laaɓi ganni kam ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firlinge ɗi laaɓi ganni kam ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firnirde ɗi laaɓi ganni kam ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firlinde ɗi laaɓi ganni kam waɗino sahaa gooto suko gorko gooto are galle ñallude o ñallidona hii to yiiɗo o yi kanko o mono joftiya ɓe mbimi laaɓi ɗi tirani yo waala wiyete o joftiya wuuro o yi kanko o joftiyata tan ɓeno mbimi yo Allah newmi to yiye laaɓi ɗo o ree laawol gotol o towi mbaran tetteki hippi hawo o sansi laawol o ree laawol gongol o towi mbaran tetteki hippi ha timmi laaɓi tawi o jogo arte galle e mbi on ko artirma o addi ndiɗon jimri ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firnirde ɗi laaɓi ganni kam ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firnirde ɗi laaɓi ganni kam lawol kale firnirde ɗi laaɓi ganni kam saarinde belel oto ruttite belel towre yaɓɓitita ker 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 argay waɗino saha gooro suko gorko gooro o ƴami debbo noon o ƴami debbo ɗo o ɗanni ha won duminaji o artani goɗɗo ƴamimo hurtinimo e galle he o arti noon aɓe jooɗo e rendo o wi omo yaha sikel makko noon faami ko toon o fayi wimo sa ɓe gaddi o addinimo ndeɗo jimri no ani haalde ɗum e rendo o wimo sa ari nde belel oto ruttite belel to yaɓɓitita kere sa ari nde belel oto ruttite belel to yaɓɓitita kere paɗon ngason ñiɓon togoyogon kogolon on nogo piccon togoyokon togolon kon paɗon ngason ñiɓon togoyokon togolon kon nogo piccon togoyogon kogolon kon paɗon ngason ñiɓon togoyogon kogolon kon nogo piccon togoyokon togolon kon paɗon ngason ñiɓon togoyokon togolon argay waɗino saagol suko gorko gooro ƴami suko debbo joni noon suko debbo ne yano hoocoyde laaro o wawi o majje laawol he joni noon sagata bo worɓe jeehi yiiloyadem yaaɓe yiiloyadem ɓe ƴamɗomo nan hen joni noon o yi toppere nde o jooɗi o wi kon nogo piccon togoyogon kogolon kon paɗon gason ɗiɓon togoyogon kogolon kon
nago pichon togo yogo kogolan kon padang masen nibon togo yogo kogolan koile liliyo koile lialayo koile sapuriyo fati koilan kala koile liliyo koile lialayo koile sapuriyo sapi koilan kala koile liliyo koile lialayo koile sapuriyo fati koilan kala koile liliyo koile lialayo koile sapuriyo Salo wadi na sahaba charna almugun jonan onuli almube jangado gol jonan wadi almudu moro gor wi suba yaay tuglengel yaay jonan suba yaade hormum ad gol moji ad mo beno ji ha tambi ngadde jono be ngat suba jida anande addi gol moji dumati pole liliyo pole yaralo pole sapulo adi pole ka Jaye jajal bobri jobo be potti jambu jajal golle kaje ɓesgu tulɓe fof hannde ko noon ɓuri hedde woni président dental tulɓe to Nouakchott oɗo Abou Dieба nanɗo mawniraɗo moƴƴo ene wonde goto e mawɓe jooɗiɗo hannde to Nouakchott Mouhtar Sadou Lam o ganduɗa kañum ne jooɗaki jamma e ñalawma gam dartinde fedde tulɓe hannde machallah aɓen ɗo hene ko ɗum addiɓe ɓe gari wallodirɓe e meɗen eyyi joni noon bisimilla mabɓe caggal Abou Dieba eɗen jogui konngol député honorable Khali Ba mi wiyatamo Khali Diallo honorable député Khali Ba ma haal c'est aussi un parrain de l'activité eɗen jogui la marraine Hawa Mariam Lo o arani ɗo kono représenté mo ɗo ko Lecon cumɗo représenté mbiyatamo ko grand Lecon bisimilla ma ewa bisimilla ɓeɗone après aɗa wawi narde faccirana en ɓeɗo warɓe fulɓe e rewɓe fulɓe holla darde maɓɓe ɓe dañiɗo Allah jarama annabiga Allah jarama rewɓe fota jarama donc bisimilla wonna en keñaten aussi ma en kalede hol invité ji oɗo festival Sow ko invité ji men bandiraɓe Thiaromo Kelle professeur Aboubacry Sow Thiaromo Kelle bandiraɓe docteur Amadou Samba Dembélé Djidas merci Thiaromo Kelle villageoise les notables des villages les représentants des coopératives Abdourahmane Amadou Ba yo Allah ɓuɓɓano ene jeeya ko invité ji men woni mat en ñaganimo Allah yo toon won foftorde makko la délégation de Nouakchott mi haalino woni Lam Mouhtar Sada e wondude Abou Dieba nanɗo henne les parrains de l' activité haali Mamadou Ba omon ɗo henne on ko parrain la marraine Hawa Mariam Lo debbo dariɗo o représente mo ko mon grand Djibi Lo aussi Djibi représente kadi ko les ressortissants tulɓe en France donc bisimilla makko Amadou Souleymane Ba bisimilla moɗon nden jamma jengi ha koode ñaari nden koode ñaari ha ndogu foyni ha sanga yewendo gueɗe suppite bempejje miijo giɗo hatti giɗo andi ko gilli giɗo ne tiiti garmi darimi e dingaral mbeɗe yeɓa koode koyni mi jiimi asman keelel wooda kaɗoje
dari mi mbede tewi ko yini mi mbede limmi kala bandiraɓe cikki e bawgal ɗum ɗiɗo koode ene cinki tanno cikkata ko batu wonno batu lamɗo noddi caggal nde batu fusi watu laaɓe care weeyo sinkoriɓe baka e danawol goto kala yabba ñaaƴi jurnimi leydi lertundi annore lewru lewlewal ne leeri e le nangue mutano kono noon nde berlimi guitame dingiral jiimi guitam coyi conkali dingaral ɗi ko ɗo bayrunomi ko ɗo bayrunomi ko ɗo bayrunomi komin waddunoɓe aadi mbimi to fijiɓe naati gila e fijoji daw ha faade mangal pijirloji ɗon ɗo ceereli holto jammi bire kol mama sagga yaadu ngaari ha e jimɗi goɗɗi rewɓe jimmanno ko ɗin worɓe noon ko pitowol ma walla koɓe yaaɓe malla taw koɓe moƴƴiniɓe ma ɓe jii ko hunde ndoɗi moole pulɗi cuuɗi ma te wone maɓɓe notitiɓe pijirloji pijirloji goɗɗi hono buuba tubakoɓe ñiɓlowo meere kontowo ɓe ngala haaji ƴewtande ɗiŋoral ɗo waldanno sonko gila nde jamma naati ha faade ɓe salli juuli gila ɗiɓɓe corrinoɗi e nder pulki cuuɗi kamɓe fof ɓe jalti jantodiro e ɗiɓɓe jamma somi sera ɗum mi jabanaga ha mi amimi duwa mbimi ɗaw kawisaji aduna kay ko danga wani dartine cosaan won ko yonnede amen ala min taldande mon ni sabu mi kadal ɓe ɓuron holka ɓe ɓuri min naforon tan ko rewde e rewɓe woni kay ko rewɓe ndewata amen way kono gueso ɗoggiti rewe colli way kono nayi jatteji ni holno min mbayi mais kay bonani ete harmani way kono fiyade kaala walla wadde mbusni ko ɗum wonno ko min gandano wadde min guitti onon no mbeɗa on tiyan tubaji mon ɗi on tiwani on tiiɗa ɗum forangal ɗum woni koye bowal onon ko noon mbaɗon sikono waɗi kam min jejjiri cosaan amen kono min mbi kay ɓeɗe min dingiran nenɗa lellonɗa sen yo ɗiɗo wiila yo wel jamba gaydo yo wel jamba gaydo
Dembangel billel boli Dembangel billel boli Dembane wabi bela Dembane wabi bela Bela kune maje Bela kune maje Sar la peau dans des maillots Sar la peau dans des maillots Don't take a baby Don't take a baby Kelebeli nyamli buba Kelebeli nyamli buba Buba nyamli sabara Buba nyamli sabara Sabara nyamli bailol Sabara nyamli bailol Mi jombo deri jomjaye Mi jombo deri jomjaye Mi jo tupindi sume Mi jo tupindi sume Kolimin village Fifto komin kumni aj So illa ya dami da makin man naftu da makin man to gel gel baye so illa ya dami da makin man naftu da makin man to gel baye so illa ya dami da makin man naftu da makin man to gel gel baye so illa ya dami da makin man naftu da makin man to gel gel baye so yoni ya biso yoni ya dari gelon yoni ya biso yoni ya biso yoni ya dari gelon yoni ya biso yoni ya biso yoni ya dari gelon yoni ya biso yoni ya biso yoni ya dari gelon yoni ya Biso kay so ko da hari non jamat kono so kongol jamal yaltin ko famdi ko fama choko fari jawti Bayo imbay Bayo imbay Bay jalala Bay jalala Jalali bay Jalali bay Bay sigo Bay sigo Way modio Somodi mai Bade moiler Adara bonnata Balu modingu Adara naftata Balu modingu Adara naftata Bayo imbay Bay jalala Jalali bay Bay sigo Way modio Somodi mai Bade moiler Adara bonnata Balu modingu Adara naftata Bayo imbay Bay jalala Jalali bay Bay sigo Way modio Somodi mai Allah weli sara neta mon jarama Dambare lelio jamti majamyo Dambay ko dikise yami dambay banam gorko Yami dambay ko dikise dambay banam gorko Yami dambay ko dikise yami dambay banam gorko Dambare lelio jamti majamyo Dambare lelio mi damti majamyo Dambare lelio mi damti majamyo Dambare lelio mi damti majamyo mi dambay ko dikise yami dambay banam gorko yami dambay ko dikise yami dambay banam gorko yami dambay ko dikise yami dambay banam gorko yami dambay ko dikise yami Dambore lelio, mi damti
Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. Dambo lelio mi damti ma damyo. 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 Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. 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 Dambo lelio mi damti ma damyo. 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 Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. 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 Dambo lelio mi damti ma damyo. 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 Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. Yemi damboy ko digise yemi damboy panam ko. Yemi damboy ko digise yemi damboy panam. Yemi damboy ko digise yemi damboy panam. Mingari bibadi hen tuwa minyaki tuwa ya Allah wari hen bat. Bingel gorel bingel tebel awana saponjo yo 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 bingel gorel bingel tebel awana saponjo yo
sikki rewɓe fulɓe Allah jarama on jarama caccugi mon e ñantugal mon yooɗi kelle mon e ɓeɗo rewɓe fulɓe rimɓe ñaajal yontade fulɓe hanki holno ñaajiranno e dingre sikki ala en nani jimol ngol ɓe nawdi en ngol ñembe yaadu ngaari mi yiyata beele yaɓa leydi hay surga ko mbabba lawɓe ɗum noon dokken ɗo jinnaɓe sukaɓe ɓe kadi men ɓatti yo yimɓe seeɗa ko fewti e needi sukaɓe hande bisimilla. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bandiraɓe jolɓiɓe ɗo fof on calminama on juurama lultan to on ñagam duwa en bismima kadi hoɓɓe men arɓe ɗo ɓe ummiɓe to woɗɗi e ummiɓe to ɓadi fof en mbiɗumen bisimilla kadi machallah min beltinala min beltini sukaɓe amen ɓe e tawno eɗen jogui aadaji men moƴƴi eɗen jogui pini men moƴƴi kono hande ɗum ne ussi en usti no feewi sukaɓe ɗo noon min jiiɗi hollude ɗumen aada men o hersinaki pinal men ngal hersinaki yoɓe gummitin ɗum inchallah ko ɗum min ñaagui Allah eɗen jogui wutteji men taw enen pewnanno ñootat enen gobat enen ɓornonno nden so jomaji ari wonko nawanteno ko ɗum ɗo fof joni usti nden jomaji sen yaha en yaata e leeso bañ kono hande en sajjadowo e leeso bañ ko leeso dalli tan jahata ɗum noon minen min jiɗirtu ɗum so Allah jaaɓi min ñaaguima Allah kadi mawɓe kadi yo dokkede jeesamen min calmini kadi mawɓe amen wonɓe ɗo ɓe mawɓe amen rewɓe wonɓe ɗo ɓe susnude min ɓe heɓɓe jeesamen ɓe min ñaaguima Allah yalla jundu balɗe mabɓe moƴƴini battal mabɓe yo duste ɓe jaara yeeso ɗum noon rewɓe fulɓe Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere kelleneɓe ɓe jaaha ɓe poftoyo nde tawno guila subaka ko e nangue heɓe goni oɗon mbawi yarude ni jeeɓon ko heddi ko jaltire ni tan lase lase eɗen tintine dental ngal wonde eɗen joni koɗo lobbo mawɗo tawi kadi ko goote seeɗa mumen piɗoyanke laaɓtuɗo golle yimmiyanke wicciyanke hono mawɗo men Ndiaye Saydou Amadou kañumne naati dingal ngal ɗum noon eɗen jooma bisimilla makko e tibbi dubaɓe hattallo bisimilla makko e rendo makko bisimilla makko kadi e kusmu makko nde tawno ɗum wona Mangor joga hasali jul doni hal mangor joga hasali jul doni hal odar jare do kunna doni hal odar jare do kunna doni hal kale ko doni hal kale ko doni hal doni
Don't
min komi jambar liggey jeyago jambaragal momi yitko mi wore ko sukaɓe wuri jiiɗi mina jawdi mi awa leɗɗe ha suka wuro fo welto Dirty heart. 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 What the people are not to God. What the people are not to God. I just like them God. I just like them God. Assalamu alaikum bandira mutana. Indira ga Ahmad Jo. Ni jamaraga yantinanga ko hella wara hakki uttaru kan jambar choose the charge sangati wonde wakata man jangi dangalangal ni jangiregal hakulara bango Dirty heart. Dirty heart. Dirty heart. Dirty heart. Dirty heart. Dirty heart. À partir de 17h et Bingralde.
e ɗofta en ngam balɗe tati ɗe ha Allah gaynirani meɗe puɗɗoroni ma gas inchallahu rabbi Allah mi wawi ɗum ma waɗ ɗum inchallah. ko ni tigi ma lewe jabbe luwe aawe wekke so tawi fuɗɗoyi rene ha sone inchallah ñaame yimɓe ndelo jaam noon tigi. Ceerno Alsana a yawi ñawde a yawi ñayde ɓeenam mawɗa enaɓe yawi ñayde soit soñene ɓe ñaaye Alsana faɗanno ha waɗa cammeje ha cammeje naata e faabi gara ñaaya a ñaayi law a ñaayi law. wallahi on jarama so Allah soli gole abbe ko kongol sen ay ɗum noon sigi ala hanki e canguide ko ni wano ndema e gaynaka ndemen nguuren beele hande ndeɓata ene wuurdiren no ngo Allah ɓuuri ɗum doole bare hande ñalele jambel tan ne wawi yomde kono yi kene wuuro yimɓe ma walla ala ɗum ɗo waɗira ko mbarema sukaɓe ɓe kolle hanki no wuurdono holno jinnaɓe mabɓe dandiri sukaɓe men ha aduna o heeɓiɗo hande noon woni aduna kesam hesamagu gande towde ngaluji kewɗi machine aji ngam neɗɗo wawa rem ha hande ko yidde tan jofanade yimɓe ɓe wonde ndema ko kañum wurnata rendo ko kañum woni hande janggo woni ɓawo janggo neɗɗo wawa wurde hisa daɗa faggo sella tawi ala nguura ɗum noon bandiraɓe nguura noon ummoto ko e leydi ne ko kañum wurnata rendo muɗum ɗum noon bandiraɓe mbatten hakkillaji e ɗum ɗo hayso tawi eɗen modernise ɗum mbaɗen ɗum machine aji mbaɗen ɗum ha hande gande towde mbaɗen ɗum kalisaji ndemen leyɗele meɗen kutoroɗen diƴƴe meɗen ha hande gurdiren rendoji meɗen tawa en ɗannaki en ndewani laaɓi halkare en ndewani kucci délégation officiel kucci délégation officiel
en jeeɓani ha hande woni walla Amérique walla États-Unis ɗum noon bandiraɓe mbatten hakkillaji e leyɗele meɗen mbatten hakkillaji e diƴƴe meɗen mbaɗen en valeur diƴƴe meɗen e leyɗele meɗen caloɗen woɗɓe ndemana en ganden ko ɗum tan wawi wurde en so tawi en jangi jangde towde en dañi karallagal mawgal garten e nokkuji meɗen investisen hen mbaɗen hen société ji mbaɗen hen entreprise uji mbaɗen hen fofof transformation ngaji ko ɗum wawi wurnude rendo ɗum noon bandiraɓe hanki ko Jalel Jambel wonno sukaɓe ɓe jiiya kono hande ndema namdi ko doole bandiraɓe kelle moɗon eyyi on jarama bandiraɓe fuɓɓaneɓe région ndewa en bombi joom ñaƴalen on jiyam ƴamade nde hollite dolne suusne en cuɓima hande ko dendagal ko gollete e ɓoggue suɓaɗe laaɓal hono mairie ɓoggue en ƴetti e mabɓe yoɓa ɓe gara ɓe defilana en jiyeɓe nde tawno hande laaɓal wuuro ngo jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ɓe ñallinta ɓe ballinta e ɓene dow boli e ɓene godron ngaji ɓene goppi ɓesguji mumen ɓene goppi ɗum ɗo hayso jogdi ɗi ala no wayi nde tawno neɗɗo wawa wadde ngal ɗo gollal taw kiral mum e leydi mum ala hen taw kiram mum e nokku mum ala hen taw kiram muɗum e diwan muɗum ala hen jetti on de kelle mon bandiraɓe kelle mon ɗum ko gueɗel gonngel ngel ko accent andinde neɗɗo kala ɗo gonɗa kala niveau ma aɗa wawi huɓnande hoore ma sarde pourquoi mi wiya noon saabu hikkaɓe ɓe eɗen jiya hen semeɓɓe eɗen jiya hen sagataɓe eɗen jiya hen dañoɓe jomum yaha 6 heures walla 5 heures hiwre fittude arta ɓufto toppito galle muɗum tawa hayɗo ala ko bonne gueɗe muɗum tawa galle fittude toppito gueɗe muɗum tawa yala ko golle ɓusse gueɗe muɗum bandiraɓe mbatten hakkillaji laamu wawa wonde foof laamu wawa hokkude foof timodiren guura e golle ene waɗi hawa yo Hawat Mouhamadou mawɗo fittoɓe eyyi Hamadou won mawɗo fitto mawɗo mairie machallah on dokkimin vraiment exemple merci eyyi on jarama ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo ko wawnaɗi ko hunde mawde nde tawno eɗum mema neɗɗo to ɓuuri waɗude e ɓernde sinno ko hanki he canki so neɗɗo wiyama yo ar gollo ɗum ɗo dogat suuɗo ɓandu men yiɗata ɗum ko gollal kersinigal kono hande holko ɓuuri hersinade ko wujjude ma walla fende gam wurna ɓesgu mum kono liggade e doole mum no wayi foof neɗɗo fotani hersude hen nde tawno illaji e ɗum ɗo neɗɗo arde debbo e arde gorko foof jalla nafde ɓuuri ɗum nafde nde noon ko yidde naftude nokku mum nafta diwan muɗum to batte cellal to batte laaɓal to batte faggudu to batte ha hande jangde eko wayi noon neɗɗo kala kene salo e gurdam muɗum yo salo huyhude yo salo joguede e juuɗe yo salo waɗanede kala ko sohli yo salo ñagade yo salo wedde junggo yo salo wonde batulo ɗum noon bandiraɓe ndeɗoɗen ɗen gueɗe battene ɓeeɗo hakkille kala dañcorɗo so wirtimaɓe e lawol ko famɗi ko fof yo rokkuɓe pot ndiyam ɓe jara nde tawno eɓe kandi e ko ɓuri ɗum ɗum noon yallah sellin sembina ko wonko société mawɗo waɗa bureau ji waɗa ardiɓe waɗa juɓɓudi taw jomum ene jogo assurance mum maladie ene jogo logement muɗum ene jogo e fof de ene wona ko Allah wawi wadde yo Allah waɗane ɗum noon bandiraɓe yallah juɗɗo balle moon moƴƴine battane moɗon on jarama
jojjande e potal faltede bellito jojjande e potal dadde faltede ɗum ɓanduma ñawore fewde e potal wujde e leydi mum ñawore wellito ñawore takkata subade awoka jojjande e jeyi wudde e leydi mum ñawore wellito ko ñawore takkata subade awoka molaaje leydi mum waylaare leydi mum Bismillah. Bismillah. Simon goɗɗo yomi tonga noon. Goɗɗo koko e nder mbaadi pédagogie janginde yimɓe ha ganda ko wiyete déclaration universelle des droits humains. Ko ɗum woni les 30 articles gande 10 décembre 48. Ko ɗum woni janginde ɓe kamɓe sukaɓe ɓe haɓe ganda ɗum. Hayso kam ɓe kuño ɓe récita les 30 articles. Final rendo kala timmata ɗo yuɓɓintaki fewjantaki. Gurdam rendo ena ngakka ɗo yuɓɓintaki fewjantaki. Neɗɗagal timmata ɗo jojjanɗe kala ɗoftataki. Jojjanɗe woni droit ji. Neɗɗagal timmata. So tawi ko bonnoɓe ɓe ñawetaki, so moƴƴinɓe ɓe cembintaki. Ko jam tan. Ko jam ɓurinimi Hammade Samba. So jam waɗani hay jama juulata. So jam waɗani leñol yaajata. Ɓe mbi noon mami haalane teskoɗa jojjanɗe aade ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati e kuuli capantati. Ɓe kaala denndangal kuuli ɗe. Ɗon kuulal ngal gila goo ha yetto capantati. Gila kuulal ndimago, gila kuulal jeyri, gila kuulal ñawoje, gila kuulal wonde leydi mum, gila kuulal ɗannade, gila kuulal
heɓde diina gila kuulal waylude ngendi mum gila kuulal hebbitade e ngendi muɗum gila kuulal hakkude debbo e gorko resede e lebade mo yiɗi e gueɗe gabbitiɗe noon ha kuule ɗe gasa ko kuule ɗe hay goto waylata ko noon tan Allah waɗiri ɗum ko ɗum ɗon tan woni ko wiyete tonggol déclaration universelle. Merci a jarama. الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوكم فأصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم. bandiraɓe tulnaɓe mi salmini on bandiraɓe union des jeunes mi salmini on mi salmini mi rano salminago e président hono Saydou Nourou Dia. Saydou Nourou Dia so woni hande ko 14 août nde ƴewrimi tawmi hande 14 août miijimi noon association men association Tuldi Dubago créé ko 14 août 1971 14 août 1971 min ko membre fondateur association ene jeeya e ɓe wawi wiide puɗɗiɗo association ko Abdourahimou Dia woni bam Saydou Nourou Dia. donc so Abdourahimou Dia fuɗɗi fedde guila 71 ha dañi ɓiɗɗo woni président fedde nde ɗum ɗo wona bulet emin jettamo e ɗum ɗon e nder ɗon ɗum non tulɗinaɓe ko ƴetti fof pewat nde wonno min fof komin gotum kala ɗe moƴƴi ƴetta emin yeeso hen emin caggal hen mbeɗe bismo ɗo noon kamɓe arɓe ɓe wone marɓe mi yiiɗa ɗimtude mi juuma woni hen gowiɗo arde machallah woni hen kadi ko ɗi arde kono fof e tawede kamɓe aranoɓe adanɓe e arɓe joni ɓe fof min bismimi ɗumen min ñaaguima ɗumen yo wonɗo garangal mabɓe won moƴƴere porangal mabɓe kadi yo won moƴƴere mi salmini onon pop onon fof arɓe on jiyama min beltima hen min mbiyo kadi ɓeyde golle kemoni min gondi wassalamu aleykum wa rahmatullah. billahi min asheytan irrajim bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe mi salmini on tawi kadi ko salminago l'islam min calmini hoɓɓe arɓeɗo ɓe min calmini notable uji guure ɗe min calmini mawɓe pelle e association ngaji guure ɗe e min calmini on e kuuɓal amin mbi on bisimilla moon e ɗiɗo ñalawmaji ɗe fedde sukaɓe tulde naaɓe yuɓɓinta taw fuɗɗi ko hande ha janggo ha ɓawa janggo bisimilla moon amin belti no feewi nde tawno min kucciri ɗo kay yimɓe mawɓe mi wawa limtide no baba Alassane Adama wiri ni amin belti kadi amin yiiɗi feccude moon
golle ɗe amin mbiya tan fandare walla pandaji gonɗe e nder festival o ya taw e ɗum wawi battinde e nder nokku o ɗum battina e nder tulde Dubango ɗum battina e nder diwan Ɓogué ɗum battina e nder département Brakna e ɗum battina e nder leydi ndi fof donc amin mbiya on Allah jarama on jarama e koyɗe monɗe garɗon ɗon taw ko koyɗe jaam yo Allah nawtu ɗum e dow jaam e cellal wa hada assalamu aleykum on jarama eyyi Alassane a jarama merci sen gumminiɗon en dekkoten ko mawɗo délégation Nouakchott président Oumar Amadou Dia Oumar Amadou Dia bisimilla donc foɓɓonimo kanko hande laami ardi fedde tulde to to Nouakchott woni dental tulde bismillahi rahmani rahim bandiraɓe jafoɗon troisiéme subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ko welama e weltade e weltanade moon onon jooɗiɓe ɗo ɓe fof e duwanade moon cellal duumigal e balɗe juuɗe battane moƴƴe neɗɗo wawa tawtorede hande ko wayni tina e ɓandu muɗum ko musara ɗum hande ɗum ɗo ko yettere Allah ko yettere Allah e duwanade yimɓe ɓe kadi e ɓesgudu hande ndendungu ɗo ngu kañum e hoɓɓe mum taama woni ardiɓe wuuro ngo hono mbawa tan Adama en maire meɗen Ba Adama Moussa e nos honorable député arɓe tawtorede ɗo hen o hoɓɓe men kadi to banggue fina tawa kañumen fof mbiyama bisimilla moɗo e ngal ɗo dental hande tan en beltanima Allah noon en beltanima sukaɓe ɓe jeeriɓe hande miijo ngoɗo miijo kadi ɓamtare ɓural e tindinore mawde en jiiɓoɓe tellini ɗo henna ko fof ko ɗum saabi fedde meɗen wonde to Nouakchott woni ADT TDH association dental tulde Dubango to Nouakchott délégué une forte délégation hono mawɗo meɗen Lam Mokhtar Sad e Hamad Moussa Diop ene wonde Mamadou Ndong ɓen ngu migre Nouakchott tawtorede ses activités yidde rendumede moon kadi e welama o e rendude moon kadi weltare nde e wadde kadi ɗum ɗo ko enen fof jeeyi ɗum enen fof darodade enen poti darodade ɗum pewnen ɗum ñanten ɗum ha yooɗa hande so tawi en jiiɗo hande ko ɗum ɗo ko jooɗiɗo ene ko est ce que ɓe no dardini ala ko donkuɗen waddude tawa yaraɓe yeeso mi tonguira tan to Abda Ba gayniri ɗo sen jaɓi rentude enen fof en jogota ko dame ɗe donkote cikkude hande e janggo e ɓawa janggo ko ɗum saabi e inde dental men wonɓe to Nouakchott tam âgé de 18 ans au plus enen ndende moon welama e weltare e kala ko ummani ɗon hande e janggo e gardugol mawɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe enen ndende mum darde mumen enen nodda yimɓe ɓe kadi yo ndendu ko dental woni doole ko dental kadi woni ɓamtare ko dental kadi ɓamtare men enen fof ko Allah kadi adi sifade ɗum ɗon o wi ko aljamaatu rahma dental fof ko yurmede woni hen hande kala men garɗo ɗo henna hande Allah danni ɗum e kala ko tabittono ko tinanno e ɓandu muɗum kadi ko welani donc enen fof ɗohoɗen e ɗum ɗo jogoɗen coftal hono ni yo jok hono ni kadi yo fiɓo ha tiiɗa tawa kala ko ƴoƴuɗen tawa ko ɓesgu fof rendata saabu hande kala ko tulde ummani ko ɓesgu tulde kala ko tulde ummani walla e pawe muɗum ko ɓesgu tulde kadi fawa ɗum donc soɓe ñaatiri ɗum hono ni en enen fof ko welama wontani men welama e ɓamtare ñaguiɗen Allah tan ko yo ɗum yaaru yeeso hono ɗum darolaw yo ɗum yaaru yeeso e tongude konngol mawɗo meɗen gardiɗo ɗo chef de village woni Alassane Adama Ba e añde diwde walla jumde ko onon fof mbiyata tan ko Allah jarama on jarama yo garangal men enen fof wonan men ɓuura wonan men ɓamtare tawa kadi kay dow muñodiral e jafodiren perguide hakkude meɗen ɗe
muñodiren ɓamten koye men hay goto ɓamtata meɗen tanke ɓamtani koye men nden hono ni hay goto wat jabɓe goɗɗo sora e meɗen tawa en mbaɗani ko jiɗɗen ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. baawi participde ñalawma o ma en dokku Aminata Anne Keccel Ba. Aminata Anne ane bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah ko julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam ko darna baaɓe goto e Ɓuraysi ankoɓe ɓi Aminata e Abdoullahi. Caggal ɗum ko yettude jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godal men e o duniya. Caggal ɗum ko yettude tulde dubango naaɓe e noddago mumen noddi en ɗo henne taw addi en ɗo ko sababude ceerno meɗen guiɗo men sehil men on woni Amadou Samba Dembel e yettude kadi hono ceerno men guiɗo men sehil men ceerno Hammat Moussa Diop e yettude jinnaɗo meɗen guiɗo men sehil men Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingue jeeri mo kewɗen kadi reftude e jimi muɗum e kala e saaha ɗum noon mi salmini rewɓe tuldenaɓe kala e mbaadi kuftidinde mboɗo wasiyoɓe kadi yoɓe tinno e jangde Pulaar nde tawno gandal ko famɗa suura heewal lammina ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Seydi Anne a jarama Keccel mi ara walla on calminama onon foof on juurama kadi eɗen mbiya bisimilla hoɓɓe men ɓe no mbiɗen nane ni eɗen mbiya kadi tullenaɓe so mbaɗini wona bullete mumen ɓe gandi tan ko pinal gandi ko darde gandi ko ɓamtude rendoji men min kadi konngol am hen tan ko inde rewɓe tullenaɓe foof koyo dariɓe ɓe mbattu hakkille e rewɓe de maniére général wona rewɓe tulde ko rewɓe Mauritanie fof par ce que rewɓe eɗen gandi ene tampi rewɓe ko dariɓe ene jiilo walloɓe ene jiilo no darori ɗum tan woni hen haala ko heddi ko on calmina hamaɗo kala ko heɓa ɗo henne en mbijimi ɓe jarama on jarama no fewi joni sakkitto haalde ko maire meɗen Ba Adama Moussa mo ganduɗen konnguli muɗumen kesɗa e ɗumen ɗo enen kam wonɓe ɗo e dingal ɓe aɓe kewi haalde ɓe mbajo en naftoro en bisimilla ma Ba. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on moni foof inde mum e yettode mum mi yanta e moon bismade hono hohoɓe tedduɓe arɓe ɗo ɓe mi fuɗɗoro baɗam no wiyetno miñam Khali Diallo le député Khali Diallo non il faut même un député parce que c'est un Diallo mais je lui réserve quand même son titre de député et darde makko mbiɗa yettamo hen mbeɗe bismoɗo henne hono les grands professeurs arɓe ɗo ɓe et les docteurs Ndiaye Saydou en Dembélé Ama Samba et Sow Samba et Ndiaye Saydou ɓe japparte surtout ɓeɗo ɗiɗo ɓe kalatmeɓe ɓe numtumi ɓe ñanduɓe par ce que minen mbaddi lycée Kahay ɗum noon c'est les années 73 à 79 ɗum noon ɓe gawi ɗo ɓe garti ɗo henne ko pour wiide bisimilla mabɓe ɗo henne e wuuro ngo e ɓoggi e tuldenaɓe union des jeunes de Tulde mbeɗa yetta moon darde moon labtude hitande fof oɗon mbaɗa ko wayni henne fina tawa tigi rigui nanɗo henne na wayno hono diwan o eɗen gonde kulhuli min mbiyatmi ɗo e oɗo festival mbeɗe moon hono wulango woto ɗaccirtaki en tout cas neɗɗo goto wulango jamma ɗaccirtaki goto wonko doomi men ɗo henne ɗum noon ko onon arɓe ɗo e ñalawma pinal ngam jogoɗon wadde ɗo mbe sikki mawo mbawa faabade diwan o bandiraɓe no wayno côté jeunesse la jeunesse est en train d'échouer par ce que ɗo hande ko ɓuuri hewde ko woni ɗo henne ko doomi men ɗo hande ko drogue nan doga sangara nan doga jamma e ñalawma so jeeyi jeere ɗo sa renaki ma yi jerƴu ɗomo par ce que ko mandilɗo wonani balɗe joyyi kala fo ɗo henne ɓogge ɓe sikka Aliou Allah meɗen kawra ɗo sippete kosam ɗo won debbo yerjude ɗon henne mi faami o wona normal o faye yam mbim an o wi kam yo orgunde ko momi mbim an aɗa nande mandilɗo effectivement o wi kam hotuyam noon mbim ala mi wiyata noon dey après yimɓeɓe paye yam mbim adama deej mbim non mbeɗa yiɗi andude o ko holon
après yimɓe kaji kam nangi kam effectivement o mandira ɗum ko Samba mi anda hol ɗum ɗon wawa wonde ɗo enen en gandiraka ɗum andaka e nder Fouta kuuɗe fof mbaɗen ɗum bolle puyɗe hande yo won suka debbo yo won suka gorko yo won ko fate kadi no wiyatno banggue gaynaka élevage de case mbiyen tan nede jawɗi e nder wuuro e nder galle hande a finat tawa dammugol ma yeehi ete eɗen kippe eɗen mobba ala taw koye nder galleji men ɗi en majjani ko kalami ɗo ko fof koye men woni mi dañi noddude dendagal chef de village en heccanki tan ɗo mairie ɗo ene pour yewtidde mabɓe ko kewi ko koko boni e pamon ɗum ɗon koko boni gila hanki heccanki ene haale kono moni fof nan deƴƴi nan hippi galle mum en andi ko woni ɗon ko adi aɗa waajo heddiɓe galle ma ɗo hen yo moƴƴu il faut ko daroɗen min jettini ɗum en tout cas goomu suɓa min jettini ɗum administration ne tini ɗum ene andi ɗum kono ene herse ene hulanno wadde hunde min pelliti mine fof min dardo hen neɗɗo nangguete ene wujji adde gendarmerie walla police wonɓe defta caggal ene mbaɗa intervention mbete yo ɗacce walla nawe to procureur ɗo neɗɗo o nawa ɗo ko adi nawɗo mo ene arta tawata ko arti ɗo e wuuro ngo o ɗaccama ɗum ɗon bandiraɓe il faut ko daroɗen hen mbeɗe ñaaguimon en tout cas e nder ɗino ñalomaji walla yoɗum yajñe oɗo diwan men o Fouta o guure men ɗe fof hay wuuro goto mi faltaki ko kalami ko ene woodi guure men ɗe fof galleji men ɗi fof mataw e ɗum ɗon il faut gummoɗen par ce que ɗum ɗo ganduɗa ɗum woni ko bomata leñol e nder hen sukaɓe ene mbiya ballaka liggey ya tawde aɗa jogui aɗa janggi walla aɗa jogui meccal hande rewtata basal tan ko liggade ko jogade meccal yimɓe ene jogui ngal ɗon pellital mi haalata ni laamu walla laamu wonko yiɗi jollude walla wonko wi ene waɗa kono enen e banggue koye men tan dame Allah kewɗe ene gudditi sa dillini sababu tan ma waw en tout cas gaynude ɗum ɗon hen ɗo hayto banggue mairie tan mbiɗa wawi wiide walla ɗirrade ɗo e lewru so Allah jaaɓi ɗo maison des associations ɗo walla des métiers ɗo henne ma on jiɗon usine ene fewno comci mais namdi noon ya raw sukaɓe ene jaaɓi heblede janggude taw kañumen ko kañumen gonata en tout cas ene ouvrier ji woni fof wiya ene wawi mawmawno wayno leydi walla jiiɗa tampude enen jiiɗi gartam ɗum ɗon kadi wonata mbawaten digginde tan ko ɓesgu men sen jaaɓi ceeren en tout cas e ɗeɗon caɗele sen jaɓani noon ɗiɗon machine ngaji keɓaɗi déjà jogori fatutu ko banggue goɗɗo par ce que ko partenaire uji ko PPP ko wiyete partenaire public privé ɓe dañi hen ete hen mbawen en tout cas hisde mi wasa junnade tan onon rewɓe tulde mbeɗe salmini won mbeɗe heptini moon mbeɗe andi darde moon hande so ji bablali bahe daneje ene gusti e nder galleji ɗi ko rewɓe tulde naɓe ɓogginaɓe ene daari mi toppiti sukaɓe